Wuro. Aɗo e wuro. Oh. Jamaaje on ƴewni mi, nootike on na mi wari. Mi on ma ɗo to giɗa. Se mi yotti mi woodi wolde heɗite on nana. Mi waddi gimol ngol faada Labiya fulɓe on nana. A nana? E woodi goɗɗo pullo mo barka. Na'am. Wato o wi'a mo Abdullahi Boro. A'a, a hefti? Wi'a yam Abdullahi Boro kaajowo hulɓe. Kaajowo hulɓe gonɗo e Ilori. Jogiiɗo ɗabi'a hulɓe. Kanko ɗabi'a hulɓe majjata. A hefti? To kanjum ɗum jooni ɗum ɗabi'a ɗum gonɗen nder jooni bo iri majjum ɗum o yiɗi ɗum bo? Na iri majjum. To, na iri majjum. Kanjum jooni to ko haani en waɗa jooni? Jooni ko haani gaɗen? En ummoto jehen tawen mo. Na'am. Arande dey getten mo dow kaajal e habdanki hulɓe. A faami? Na'am. Ɗiɗaɓum majjum ɓeyden yettuki mo. Na'am. E dow hasbuki hulɓe, e faamanki pulaaku. Tataɓum majjum nodden mo ɓe kawta hoore e Dakta Abdullahi Bello Boɗeejo. Haka. A faami ai? Non to kam. Yawwa daga ɗo hoy e miɗi to en njehi, wato o hawta en e Sanda Boro, tunda mi nani wi neɗɗo makko. Sanda Boro on neɗɗo makko, to kanko ma e mo haaja To wai min non waɗi ma e hanko e Sanda Boro on ɓe sakiraaɓe ne? E wi Abdullahi Boro o Sanda Boro, to no ɓe gontindiri ai to en njehi en nanay. En njehi en ƴamay nane. Yawwa. Lalle to en njehi en ƴamay. Ɓernde go'o. To kanjum ɗum fa jimmi jooni to de haani njehen. De haani njehen? Hande ko jaango? A'a, jaango haani njehen. Yawwa, da. Woodi wongel ɓujel ɗan ɗo ngel gimmi mi yaara luumo. Yawwa. Ande yaaki Ilori, ta a loorayi fa a wal ceede gaɗa. Ta a loora a yahata Ilori. Ta a loori. Ai Ilori he lorɗo. To sabo e Allah. To mi loora hande. Ya a loora hande. Amma jaango to mi yaari ngel luumo mi looray. Min ma mi yahi ɗo to ɗan Bala mi horori goɗɗe ceede. To. Wonge nagge balɗe non ɗumanti. Na'am. To mi yehi mi jaɓa ceede ɗe he mi kam woni ɗe keƴay en. To Allah. To ɗe keƴata ma mi woodi laral biriiji he mi soora. To Allah iko muɗum. E ɓernde go'o. To ha won ɗon bo. Masha Allah. Jaango ɗum tunda ai Ilori na en daway he hutu. No mi giɗɗo ɗabi'a fulɓe, yiɗɓe ɗabi'a fulɓe, ngare en kuudale.